We have gaps of policies, we have gaps of infrastructure, gap of services, gap of framework, natural resources management, and whatnot. To min waɗini ɓe gene, min waɗini ɓe ndiyam, sai min tefana ɓe lekki fahin. Nda ha on warata to dabbaji mon ɗon mari kuje ɗo wara on heɓa lekki. Nokkure ɗo ɗum asbiti dabbaji on en wala irin man ha leddi ɗo jotta. To amma alhamdulillah Elpress nde wari ɗo valliti nyiɓi ha ɗo ni ɗo. For us in Elpress, we will do all it takes to increase productivity, particularly for pasture, because water and pasture are the major ingredients for dairy production. Elpress valliti amin, min heɓi ndiyam, min ɗo yarna dabbaji amin ko hani, min heɓi bo inji ɗum min namata gene, min vallita dabbaji amin be man. To a laari hato nda tankiwa feere manga a laari ɗo joga ndiyam be sola Elpress on wari waɗi bo na ngam waɗi min tan, waɗi min be waynaɓe keddiraɓe amin woni hato pat. Jotta min anda kadi na'i muñata himɓe jara ko himɓe jarata, na'i muña ko gene jarata ko lutti muña, min paamay tawon. Alhamdulillah, jotta ka a waali e suudu ma a siwto a ñallida be ɓikkonji ma wala damuwa feere, seede maɗa sati se a ya ittana goɗɗo ittintama no yata hoosa ko seede maɗa. So that's what Elpress was designed to attend to. Nda taskara gaddanoha on nasaraku ngu Elpress heɓi ha wallitigo waynaɓe ha lesdi Nigeria. Taskara TV kaɗo jongiti dow wallinde nde bankiru mobgal lesɗe duniya hetani ceede ɗe takanas ngam ga gustingo kuuɗe durngol dabbaji bi'eteɗum Livestock Productivity and Resilience Support Elpress. Ha nder taskara ɗo mi tokkan waddango on no taskara majum wallitiri waynaɓe ha labbaje. Mi fuɗɗiran bo be diwal Adamawa. Biɗitol holli jawmirawo riskini diwal Adamawa na'i takku 4,400,000 be'i 3,300,000 e baali 3,000,000 gertoɗe 4,400,000 be gaduji 1,700,000 e ko nandi e majum. Be risku dabbaji banni diwal Adamawa wawan henango ummatore muɗum haaje kusel, kosam e lare bakinta ko kompaniji diwal majum marata haaje ha ma wurtina yara bange. Ha fahin bindirgol limgal holli hakkunde geɓe 43 yaago geɓe 48 ha nder temerre fi ko larani faggudu wato GDP fuu ha diwal Adamawa ɗo heɓe wakkere fannu dabbaji on. Ngam man wala seko sam wakkere dabbaji on tammorte hoytingo nguure e gasnugo jahol yeeso ummatore joɗiɓe diwal Adamawa. Amma nder duuɓi ga'en jiɗo faggudu lesdi Nigeria sakkontama wakkere ndemri be nanta durngol yiidi be ɓillaji caatuɗi dalila kaɓe hakkunde waynaɓe e remoɓe. Ha yaake fitina majum memi lesdi Nigeria fuu
amma fitina kan ɓuri satugo ha diwal Adamawa. Ngam wawtugo fitina hakkunde waynaɓe e remoɓe majum, kanjum waɗi gomnajo diwal Adamawa Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri laatago gomnajo arandejo dungango Elpress fuɗɗugo kuuɗe muɗum ha diwal Adamawa. Yi'ugo no wallinde Elpress nafiri waynaɓe sakkontama hedi wawtugo ɓurna ɓillaji gannuɗi waynaɓe wato huɗo e ndiyam, waɗi ummatore ɗo tefa andugo ɗume woni dangrange Elpress. Mustawasiu Adewiyo on laati jagorɗo suklanowo ko larani ɗo tanki didaɗi Elpress fu, bi'eteɗum National Technical Manager. The federal government puts up the project, like I said earlier, to attend to the narratives of livestock agriculture in Nigeria. Gwamnati leddi Nigeria tiggi Elpress ngam ɓuyrango duroɓe bojji muɗum hawtade fintingo gaynaka. Jotta bote he durngol famɗiti sanne, gaynako ɓirata o ɓuri dawɗere woore malla bo litayel gotel ha nagge fu ha nyaloma. Na bana nayi gonɗi lesɗe feere, de weti fu nagge wote hokkan kosam ko waɗata litayel 30. We have the issue of resilience. Resilience is such that there is no endeavor of human that will not encounter some uncertainty. The issue is capacity to attend to those uncertainties so that they do not become hopelessness. It is inability to attend to hopelessness that leads to conflict. Sonde heɓugo bote durngol janya ɓillaji e soyde ɓawo ɗon bo sey bonondaji ɗuɗɗi tokkoto. Nda bo leddi Nigeria barkiɗinerama riskuji ɗuɗɗi durduɗe boɗɗe e degorle keyɗe sella gettaka tobo bo ɗo yottina hitande hawtade e luuɓe tilimɗe. Clement weather that is favorable to raise livestock, and plus that we have the market. Over 200 million mouths. That is, whatever you produce is consumed. So we had all those positive narratives, but there are gaps that stop us from attaining our potential. Yawnon fu wodi billaji tongoji jahargal durngol ha jotta ngam maju wadi Elpress hafti dartingo jahargal durngol. Framework, natural resources management, and what not. So that's what Elpress was designed to attend to and ensure that our narratives become positive instead of negativity we're having in respect of conflict and crisis among communities that have existed peacefully over the last century. Diwal Adamawa laati nder diwe ɗe ngaɗai fafa dow fuɗɗugo kuuɗe Elpress, nonnon bo ha heɓugo ceede iga bankiru mobgal lesɗe duniya. Ngomnajo diwal Adamawa yofani hukuma dogginki kuuɗe Elpress lisal Adamawa labangal dogginki kuuɗe. Ha wi'ugo Musta Alpha Sekondi ardiɗo Elpress lisal Adamawa. It is heartwarming to thank His Excellency because he has also given enabling environment for this project to succeed. Ɗon yetta gwamna jiha Adamawa dow hokkugo jahargal kuuɗe Elpress bawal ɓawo. Nasarakungu Elpress heɓi ha jiha ka daga tiggugo wangi. Nde ardiɓe bankiwa mobgal duniyaru waddino gilla ha jiha kan nder lewru Yuli hikka ɗo ɓe kotidi seyo e yettore ngam jiha Adamawa daɗiɗi. Min paami to ndemri gasi fesinan kuuɗe nda bo min ɗo dow maka. Agriculture is one subsector that is supposed to mop up the unemployment level in the state, and Elpress is here doing it. Ɗum ɗo hayɗina woɓɓe ɗume waɗi wala dasetiggo kosɗe diwal Adamawa huufi taskara Elpress. Ngomnajo diwal Adamawa Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri tonti ƴamol ngol. Because we know what we have gone through in the past and the kind of disharmony that was created between the farmer herders in my state, we generated. Ko sali no min potti be saɗirmaji e jokkirli hawtade e kaɓe hakkunde duroɓe e remoɓe ha jiha am ka. Nde Elpress wari min tabbitini kuuɗe maɓɓe fuu gasnama. Miɗon yikka de hoytinan goɗɗi nder ɓillaji ɗi.
We ensured that the procedure is well handled and taken to the latter. Elpress ɗo mari dangrange tati. Aran sembiɗigo hukumaji hakkilanki ngure dabbaji wato Institutional and Innovation System Strengthening. Ɗiɗaɓum wallitigo filu dabbaji wato Value Chain Development. Tataɓum wallitigo ko waddata famfamtiral heddi hutinirgo ko jawmirawo riskiri en e muɗum wato Natural Resource Management and Conflict Reduction and Control. Nde laatake dangrangal tataɓal on hakkilani ko faddata kaɓe hakkunde waynaɓe e remoɓe e ko ngal saawi. Mustawasiu Adewoye laati Technical Manager Elpress. Component 3 speaks to natural resources management and conflict reduction and control. And that is Saudu tatabru nder kuuɗe Elpress ɗo laarani faabugo barkaaji leddi sakko ma durduɗe e degorɗe hawtaade e faddugo luure e gasnugo narral hakkunde waynaaɓe e remoɓe. Ta en gejjito botiro e barkaaji leddi ɗi fuu ɗum ɓiɓɓe Nigeria wala ɗaweteeɗo bote ɗen. Kanjum waɗi Elpress jinni darnde ngam dartina jahargal majum. Misalu durowo to heɓanama durdude e regorde na sei to o tokkini nayi maako sara keeri gese ngam o ornoya malla bo ngam o yarnoya ɗi. Ha fahin sawdu ndun ɗo hollita duroɓe aawugo gene hawtade gasnango dabbaji maɓɓe ndiyam ngam hisna ɓe eggingo. If they have pastures, they will not need to migrate. So all issues that we promote them having pastures, starting from some models that will show them how pasture is being grown, how water can be done close to household. We call that one sedentarized facility. Sedentarized, it promotes reduction of radius of movement among livestock farmers. Taskaraji taskitaɗi ko saali ngam henanki dabbaji nyamdu ndungu e ceeɗu heɓai nasaraku ha lesdi Nigeria. Bana ngesa gene kaaɗo ka taskara NLTP fonditi ha hukuma pamaranga awe nder diwal Nasarawa kami yilli nder lewru January ha hitande 2023. Geɓe 15 yago 17 ha nder temerre ko larani majjirru ha dow durngol dabbaji ɗum gene malla bo huɗo e ndiyam on. Ha gallure Woyla Funa lesdi Nigeria lebbi ceeɗu ɓuri lebbi ndungu ɗuɗugo. Ngam man ɗo memi aawugo gene. Amma nda laɓɗum ha ɗo Adamawa Elpress heɓi nasarako aawugo gene ha ngesa fitugo waynaɓe dow no ɗum awirta huɗo. Noy kebruɗon nasaraku ngu? Nda Mr. Alpha Sekondi. Now we have gone so far into producing pasture. Now even pasture is a process. For you to cultivate pasture, you have to look at the terrain of the rainfall, then you look at the irrigation. Min jammini masin dow remugo gene. Fodde ko ɗum heɓa remugo gene tabita dole taskitina ndiyam ena sabere ha ɗum remata ɗe nden heɓa wakkati bo. Nder bote ko ɗum heɓa woni sodango waynaɓe e duroɓe inji sopputuki e namugo gene. Way over 140 feed crushers. We have distributed them to our farmers. They are already using these feed crushers. Evidence from what you went out to see, they are using these feed crushers to take advantage of harvest periods to get these feed materials converted into more palatable feed and more available feed for chewing. Goto nder duroɓe ɓe Elpress fiti ha Mayo Balwa dow no injiwa namugo gene huwirta. Ha ragare fito maɓɓe bo Elpress walliti ɓe be injiwa man. O andini bote ko fitongon e wallinde inji man waɗani ɓe. Pellel on gi'ata ɗo ɗum pellel durngol amin minin ƙungiya jaygol waynaɓe. Minin ƙungiya ɗo min ɗon min himɓe bana 10 min kawti hoore min ɗon gaɗa durngol. Nane ma Elpress wari tawi amin min ɗo kabda be haala durngol fatinin. Amma no min durdata ɗo lallay holli min ngala sembe sosai be basira no ɓe durdata. Amma Elpress nde wari
ɓe balliti amin be jangingo no min durdata may be hoore muɗum. Ɓe jangini amin andal may, min tawi no ɓe janginiri amin ɗo ɓuri hokkugo amin riba, nden bo ɓuri hoyugo dow no min durdanno nane. Nden ɓe gaddani amin inji on gi'ata ɗo, kanji on nane gene marori be ƴombe ɗo min ɗon dokka dabbaji tan, sei ase ɗi ɗon nana bone ma nyamugo, ko ɗi nyami ɗi timminta ƴombe majum. Amma jotta min ɗon dura, min ɗokko a ƴombe may min nama ɗe ha ɗo ni sei ɗi ɗigga deidei dabbaji may ɗi muuɗa ƴombe may pat. Kanjum ɗi mari kosam ɗo ma jotta ɗi ɓuri hokkugo kosam, nden bo ɗi tekkata min cora, bo jotta min ɓuri heɓugo riba bana no min keɓanno nane. Nden hamɓe Elpres Adamawa ɓe dokki amin awdi gene, ɓe dokki amin awdi Napiya, Molato be feere. Jotta ɗo Napiya may kanga on min awi ha ɗo ni. Jotta ɗo to gi kala ha nder lewru fu ma Napiya ɗo min ɗo mbawa dura na'i may ha maga fay loro, sei gene may loro ummi to sa'i tan, so min dura. So Elpres Adamawa gaskiya minin kam sei yettore. Boto ko min keɓini ha Adamawa Elpres, min keɓi andal durgo je jamanu. Min paamini to min ballama kam, to min durde ba ɓe mbi amin ɗo, to asei min ciwtoto wancugo. To ɗum gaynako acci wancugo bo wadda e kisdam hakkunde hamre gaynako be durowo. Ngam may so on dara jonde jam heɓake, minen min ɗon dura ha ɗo, min ɗo pellel gotel, bu'enayi amin ɗo, min kosa min jaa min dufa gese amin, min ndemira wartana min taaki. Nden min ɗo keɓa kosam bo min ɗo coora. Rewɓe amin bo ciwtayago cippal banane, ngam woodi gese feere bana gesa ñaago seɓore ɗo jaɓa kosam may, yoɓa on asawere ta yiɗi bo ɓe okke ta yaari. To ngam may ɗo min nani belɗum Adamawa Elpres, min ɗon gela bo ɓe ballay amin ngam min womin ɓedda tinare dow sana'a amin kamin doni diga mamiraɓe, diga saroji. Na bana nokkure jayngol waynaɓe cooperative laatinde ha sera wuro Maayo Balwa. Njarenga ha mi fa'i wurti wuro laati nder ladde. Ɗum nokkure on bo marnde na'i ɗuɗɗi. Kanjum waɗi Adamawa Elpres yarani ɓe wallinde ndiyam, hawtade be ngesa fitugo waynaɓe dow no ɗum awirta gene. Waynaɓe njarenga kolli seyo e yettore faago Elpres. Inde am Ibrahim Adamu diga Cekewa, Maayo Balwa local government, ha nder Maayo Balwa Kujaɗo district amin woni. Elpres balliti amin be ballinde ɗuɗɗum ko caafi ndiyam. Min heɓi ndiyam min ɗo yarna dabbaji amin ko hani. Min heɓi bo inji ɗum min namata gene, min ballita dabbaji amin be man. Nane min ɗo habda be saɗirma ndiyam iyaka, sei to min wasi wawru ha maayo min heɓi drum min tigginde nde min yarna. Amma jonta min heɓi ɓe wanni amin ndiyam enough, ko nde ndiyam ɗon min heɓi min ɗo yarna, min ɗo yara, min ɗo naftira ko be ɗume be mai. Nda inji bo ɗum min naftirta min ɗo nama gene. Nane min ɗon no hokka gene mai nonno tan, feere bonna nyamatako, amma jotta ɓe ɗo nama gaba ɗaya to min yari dabbaji mai ɗo nyama pat. Ha nyalade ni min ɗo ko naftirta be ndiyam ɗum on hokki amin ɗo min waɗan nagge 2000 da wani abu. Inde am Adamu Siddiki, miɗo ha nder leddi Liringo ha Cekewa, nder local government Maayo Balwa, Adamawa state. Fodde ko Elpres waddana min wallinde dey, min ɗo yara bone wakkere ko caafi nyamdu nayi be ndiyam. Ndiyam dey heɓugo ɗam sei to min wasi gawi ha maayo. To wasugo gawi man bo sei to min heɓi drum, to a wasi nonno man ma nder bone, drum man ma hedde ko a yarnasi to a yari bone sosai. Sannan nyamdu mai bo sei to on tefi on sodi, sodugo man ma be wahala mai. Amma nde min heɓi ɗum jotta nda ɗum ɓe waddani min wallinde, alhamdulillahi min ɗo yetta be mai. Ɓawo njarenga handi mi yaha Gafulani. Gafulani ɗon nder ladde Hamadare nder hukuma pamara nga Demsa. Ɓawo eruki maaje e maggago tondije ɗum hoosi awaji 4 e reta fodde ko min jotto nokkure man.
wakkati min ceekanno ladde min kaɓananno yaago gaa fulani man haa nder ɓernde am miɗo hayɗina noy sam elpres heɓtiri nokkure nde'e haa waddani ɓe wallinde. elpres national office on hokki gaa fulani wallinde les hakkilanki elpres adamawa. mi hayɗini tawgo ngesa geene ka ɗum yarnirta pampoji sprinklers. ko ɓurdi hayɗingo am bo laati yi'ugo hamayaji gaynaako on jooɗiiɗo haa nder ladde ɗo hakkilana ɗum. ɗo on taskara elpres yelata heɓugo, waato waynaaɓe anda no ɗum aawirta geene njooɗo nokkure woore yi'uki jotta durduɗe famɗiti. be wallinde elpres waynaaɓe gaa fulani kiriti ɓaawo geene kecce keɓeteeɗe nder ndungu e ndiyam gasaɗam keeɗam be ceeɗu fuu geene kecce keɓoto hedi remukiɗe. ko min inde am malam bakary dialo ha gaa fulani. to nden bo minon ha gaa fulani min ɗon no gondi be saɗirma ndiyam duuɓi ko saalino. to nden bo Allah waɗi dalila jotta nda ko ɓe gaddani min rowani elpuret ndiyam Allah waddani min espirel ɗo lalley ɗam wari ɗam valliti min. to nden bo min getti Allah ha dow majum. waynaɓe ummatore ɗuɗɓe ɗon ha pellel amin ɗo be dabbaji. to ngam may min giɗi ɓeddari ngam haala hutinirgo haala dabbaji amin be ɗuɗugo ummatore ha pellel amin ɗo, pellel amin gaa fulani. nda bo ɓe ngari ɓe kolli min kam geena ka nda ɓe ngari ɓe tiggani min ɓe kolli min no min garata. to ko ngam ha jonta min ɗon kabda boni amma ndiyam ngakki yowa ngam ndiyam may he'ata min be geene may be minon hoore minon ummatore be dabbaji amin. ngam majum jotta min ɗaɓɓiti ballinde. to Allah waɗi ɓeddari no foti fuu min gañata heɓgo. lalley remgo geene ɗo min gi ɗum hunde marde ampani. nden bo nde ɓe ngari no ɓe kolli min no min gaɗatama dedey yimɓe ɓe bindino inɗe mum haɗo kuwata pellel ɗo ma ɓe ɗuɗɓe no. to amma nde hunde may wari ayi haala to yimɓe anda hunde nafu majum dole dokkata hoore seye lutti oɗo miñam ɗo hamayaji ɗo goto hanko habdata be pellel ɗo. to amma jotta nde min gi ampani may fuɗɗi jonta to Allah waɗi dalila min keɓi no min natira min ɗaɓɓita ampani majum ha dey nafa min. min Isa mi gaynako jooɗiɗo ha ga. nane ni min gosaɗirma ndiyam amma jotta nde Allah waddi hokki min ndiyam wod sawki seɗɗa amma min gaynata ɓeddari ndiyam bo. min mi anda remgo geene nde ɓe gaddi bo geene may boɗanimi sosai. min gelat min ekkita min mbawa remgo ngam min kokka nayi amin. nda geen ɗo ni ɗo ɓoli suu ndiyam de ɗum waddana yam dura jotta. inde am Hamman Laamu ɓen bo mi gaynako awro gaa fulani. sosai saɗirma ndiyam ka ɗon no amma jotta mari dama. elpure waɗani min ndiyam min getti be may bo hoytani min. taro min jaray naya min jaray nda gene bo min giɗi min jarna. amma gonga nane sei to min jahi dayi ɗum min keɓa ndiyam amma jotta waɗi dama sosai. min indam Amadou. to miɗon bo ha gaa fulani. to compagnie express waddani min vallinde, waddani min ndiyam, waddani min inji ɗo je namugo geene hokka dabbaji. nane to min hokki dabbaji ko bana bafuɗo ni ñaama sei lutta ƴombe may wala ampani feere ha may. amma daga nde ɓe waddani min ɗo to min nami min hokki dabbaji ñaama gaba ɗaya ɗo vallita min bo dabbaji may ɗo heɓa tekka mara kusel min ɗo heɓa bo kosam. amma kadi waynaɓe gaa fulani wembi nane no kamɓe na'i maɓɓe on foɗotiranno dow ndiyam ɗam elpres wasani ɓe. amma jotta yi'ugo ngesa geene elpres holli ɓe ɗo fuu wooɗi amma ka ɗo mari haaje ndiyam. min wonta hamayaji ya gaa fulani
min on hakkilanta nokkure ɗo bo ngam may ɓe gaddani min ndiyam nane min ɗo tefa dayi ɗum amma jottani min keɓi alhamdulillahi mari sawki. ɓawo ndiyam ni ɓe kolli amin bo no ɓe ndemirta gene ka awama mboɗi sey ni jotta ndiyam he'ai ummatore ɗuuɗi hawra min ɗo dabbaji bo ɗuuɗi ndiyam he'ata jotta min anda kadi nayi muñata himɓe jara ko himɓe jarata nayi muña ko gene jarata ko lutti muña min paamay tawon. jotta kam nde waynaɓe ga fulani kiriti dow ase gene ma ɗum hunde awetende on nder taskara yeeso ha en gi'an taskara ka elpres taskitani waynaɓe dow no ɓe keɓirta awdi gene be koyɗum gonde be amin. Press.